weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tokkay haydi ari fonda luksayba ɗala haya teccana gurela gobi ko on waktu yoni hato jowola worgo kame jowola rewoɗo laati hande o lamorgo leydi Mauritanie to bange fina tawa to leydi Mauritanie jowol e ko taari jowol kala yalti subaka hande o ngam jaɓɓade hoorejo leydi mum ngam ñalɗi festival to bange ngomayo teskinago gueɗe kewɗe ganni fina tawa ma en ketto e hen wonande correspondant meɗen général bari toon to jowola to leydi Sénégal ñalawma hanki o ɓittuɗo e nder Dakar gulɗo jaw e nder Dakar hande o nokkuji kewɗi jaam arti hen toon to nder gueƴdande ma sukaɓe hewɓe mbaari avani Moustapha Gueye ngam hollirde yo yimɓen ɗaccite hakkude mabɓe ɓen dadiɓe waɗi pooɗe nduure ko saabino ɗum ko dittinama ha capantati nduɗo hen lewru to leydi Mali laamu leydi ndi jaɓɓima kaɓirɗe jonde giwɗe laamu leydi Turki kame laamu leydi Russie ko fate banggue drone kame laaɗe diwoje habtade jaam kisal arta e nder leydi ndi to Guinée Conakry caggal jonde hakkude gouvernement o kame société civile ala kala ko gasi hanki o ko jonde wattidi hakkude hoorejo jagoɗo leydi ndi kame ɓen halifaɓe diine beele jamne arta e nder leydi ndi kabruji men mana en ha to Niger Côte d'Ivoire Burkina Faso ma en jaa ha to Benin kame Togo ha to Gabon kabruji men mana en ha to Cameroun kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en to korjinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte ko haakono haako wargani witta ko ala rewam ala effet a yarat tan aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo caɗele ɗaɗi cukkiɗi ƴiƴam pendiɗama ha jeeyi sababu jaaɗo e ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koppi musoji ɓandu musoru sa jokkodire gorelte ma yiito hen hoore maɗa an joguiɗo tension AVC ɓandu jaaɗoru artinay kala saaha jungo walla ni kaygal ene wappiti walla ni ene jaaɗa aɗa ɗon ka hayyade ni jama ni juma ni jokkoyde enɗam jokkodire gorelteya joni keɓa hen ko laaɓi gorelteya sa yiiɗi yaade to site mabɓe internet janggana hoore maɗa ha keɓa ko ɓuuri labde mbatta ko www.gorelte.com ma jengan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiiɗi jokkodirde tonggode gorelte joni min dokkuma ɗen tonggode so tawi koto leydi Mauritanie gonɗa jokkodirta koye Boy Niassa 00 222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngayda 77 128 23 46 so tawi koto Dakar marché Zeng jokkodirɗa koye Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto France koye Amadou Ba 06 52 19 76 71 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese meɗena ciggam nangue wolgue diaw are moɗon adde mon ko jaam e kisale ɓamtare
ciggam nangue wulngue diaw e garde gola haruna dawouda ndiaye gorko mo tumbela aɓe jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji solaire taw kadi ko marque leydi turki ɗin congélateur uji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame batiraji majji dognataɗi ko ciggam nangue wulngue diaw panno solaire aji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heɓ kaaƴe galas ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur uji moƴƴi congelanma kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulngue diaw ciggam nangue wulngue diaw ne jogui équipe moƴƴo keɓlaɗo to leydi turki taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yadduɓe jamanu ciggam nangue wulngue diaw aɓe jogui ponoje e battiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque turki kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulngue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woynduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hay so tawi woynduma ko 100 métre ciggam nangue wulngue diaw aɓe jogui congélateur uji frigoji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulngue diaw maɓe mbaɗani installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulngue diaw tongode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tongode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya ciggam nangue wulngue diaw ene jogui congélateur uji solaire badden hen dando taw ko nangue dognata ɗuma ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeeygu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittade cafroje yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka e kisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere uguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde mbuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00 222 32 62 04 96 walla mbaɗa 48 10 00 13 bas ceerno jibisi taweteɗo to jum to legala wulade beeri waɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99
17 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde sappo e jeeɗiɗi mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon larde natti mon ɓossoje ko musidɗo mon Saydou Abouba wonande ɓen jeeyaɓe heblo sukaɓe Afrique taweteɓe to leydi Côte d'Ivoire catal ngal leydi Côte d'Ivoire ne eri kala taweteɗo e leydi Côte d'Ivoire ne yiiɗi jokkade walla tawtorede batu moɓe mbaɗata ñande 19 woni alet paduɗo henno to legal 220 logement e nder galle Djiby Soumaré sanga 16h jokkodirta koye ɗeɗo hen tonggode 07 09 76 79 85 walla jokkodira e Djiby Ndiaye américain 07 07 27 32 10 ɗum noddi ko catal heblo sukaɓe Afrique sengo a leydi a Côte d'Ivoire jeheten koto lappola palola dande maayo wuro ganni jowol hande o laatima capital Mauritanie nde jaɓɓa subaka hande o jaɓɓungal payodingal mawɗo leydi Mauritanie woni Mohammed Cheikh Al Qazwani ne gasa ngol woni go e nder histoire ko fate banggue ngol ɗo lappol palol dande ma yuɓɓinde ngol ɗo ganniwol juɓɓungol nde tawne ɗen gandi sen mbi ngomayo wonko ubbi ɗon guilay ganni e fina tawa kame tarihaji juɓɓuɗi e garɗuɗi kono kadi ma en tawoy toon général Bari wonande correspondant jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe général Bari min jiiɗi andude hande o jaɓɓungal aljuma hande o rewɓe e worɓe rewoye worgo kala jalti kame gorgol kala ngam jaɓɓade wonande hoorejo leydi Mauritanie gonɗo hande o to jowol holno yaari aɗa e jayde weltare TV. Sara Abdullaahi Saar weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma on calminama no feewi ko correspondant mon ɗo e commune Jowol ne wiye général Bari gorko mo teccani ko wona ɗum ko yidde artande on e ñalawma hande o eɗen gone aljuma 17 lewru mars ko ñalawma gandanɗa hoorema Mouhamed Ould Cheikh Qazwani o naati wuuro Jowol o jaɓɓama gandanɗa hoorema jaɓɓungal payidingal dendagal diwan o walla dendagal leydi ndi pop ina tawe ɗo hande e nder Jowol ko wona ɗum ko henne dendagal gouvernement Mauritanie kala to wawno wonde guila ministére uji ha e ambassadeur uji ha e député ji ardiɓe banggue foof hande ne tawe ɗo e Jowol jaɓɓugal ngal kadi waɗi fayida no fewi guila natirde wuuro ngo ha yaltirde wuuro ngo pop rewo e worgo kadi e oɗo festival eɗen ganda wiya ko festival dande maayo kono ko Jowol hokka teddugal ngal ko wona ɗum ko kanko Mouhamed Ould Cheikh Qazwani o yettima ɗo henne ɓe udditiri ɗum alqouranul karim caggal ɗum ɓe mbaɗi l'hymne national leydi ndi ko wona ɗum ko maire de la commune de Jowol Li Oumar waɗi discours gandanɗa hoorema discours payidinɗo discours kadi aussi pattamlamo discours kadi gandanɗa hoorema commune o foof ma yiito hen hoore muɗum e caggal ɗum ministére toppitiɗo ko fate culture o walla ko fate fina tawa o on e hoore muɗum haali ɗo e Jowol laamu ngu ma waɗɗo gandanɗa hoorema projet ji payidinɗo ko wona ɗum ko kanko caggal ɗum kanko Mouhamed Ould Cheikh Qazwani ko kanko haaliri hunoko makko o wiɗo e Jowol o watti ɗum gandanɗa hoorema festival hitande foof ma waɗɗo e Jowol hikka noon woni première édition ko wona ɗum ko gueɗe kewɗe maɓe cammin ɗum ɗo e nder commune he surtout ko wayno ndiyam ko wayno courant ko wayno jangguirɗe ko wayno gandanɗa hoorema wallude yimɓeɓe no liggori e ƴellidde gandanɗa hoorema diwan o e ƴellidde commune o ha Mauritanie naɓe foof mbawa yitade koye mumen ko wona ɗum ko ñalawma o ko hande haaɗi kikiɗe omo ɗamini jaɓɓede to boowal gandanɗa hoorema manggal boowal Jowol toon to leegal wiye Gori ko wiine fina tawa cosanuji foof ma tawi toon au niveau maayo to henne subalɓe ɓe kadi e dendagal leƴƴi e kinɗe gonɗe ɗo moni foof ma yaltini hen fina tawa muɗum correspondant moɗon général Bari ɗo e Jowol inchallah festival o ne continue ɗo ha ɓaawo janggo inchallah kala ko wawi hesdude ma arti moɗon Sar Abdoulaye Saar a salminama jurama yettama général Bari en ceertani sabu eɗen gandi hande ko ñebbe tan wone galleji barinaɓe ko wayno Amadou Bari en ko wayno wonande Kumba Li en Amadou Touré en ko noonne kadi Demba Wane en hande toon ko ñebbe ɓole goni toon kono noon général Bari mbete ko ɗon hooreji leydi walata hande walla ala o joftoyat heddo hankkadi ne bawɗe buubaji
wonande barinaɓe e ananɓe ɓe liliɓe e wonwonɓe ɓe kiira dolkede e leydi holno ɗum wayi? ko wona ɗum ko Sar Abdullaahi Saar mawɗo leydi o hannde ko ɗo walate nder jowol jamma ina waɗe ko wiyete soirée artistique dendagal pine gonɗe ɗo diwan he pine gonɗe ɗo e Fouta koko hollitte e nder jamma he e kanko mawɗo leydi o nder discours makko haali hen haalaji payidinɗi jowol ko wuuro Ganni o haali haala Samba Guelajeji o haali haala Elhadji Mamoudou eɗen gandi so tawi arab naati ɗo e diwan naati ɗo e Fouta ko sibabude Elhadji Mamoudou e école aji muɗum fala ko wona ɗum ko omo ɗamini uddidde ɗo hande o radio ɗo e nder wuuro jowol caggal ɗum noon maw fawɗo forage gandanɗa hoorema pattamlamo forage fawateɗo dendagal commune o foof goto fof ma yiito hen hoore muɗum ko wona ɗum ko banggue jangguirde eɓe ɗamini fawde ɗo ene gandanɗa hoorema haari ko fate lycée mawɗo taw commune o foof ina wawa hutorade hen koye mumen ko wona ɗum ko fate guese ko fate gaynaka ko fate développement ƴellidde sukaɓe rewɓe ha gandanɗa hoorema ɓamto ɗum foof eɓe jogui ɗin projet ji gandanɗa hoorema ɗe mbaɗat ɗo hen hikka noon o wi ko ɗum woni premiére édition inchallah kala ko foti waɗede inchallah banggue mabɓe kamɓe ala ko mankata ɗum noon festival o ko teddugal dendagal yimɓe wuurɓe palol Dande Maayo rewo e worgo hande o kadi ɗum holliri par ce que rewo e worgo ala keddiɗo banggueji ɗi foof tawama ɗo hande nder jowol e ɗum noon Sar Abdoulaye Saar Allah jarama kala to mbawɗon yaarude inchallah ma en gartamaɗo général Bari ñalawma janggo ma on jokkodire musidɗo mon Haali Aboubacry keɓon ko ɓuuri kadi labde luggidde ko woni to jowol saabu sembi jowol ma on taw toon piscine aji belɗi lumbade e nder désert ceene kono kadi hande jowol laatima wuuro Ganni taw kadi jeyamay wuuro winditako e nder UNESCO patrimoine ngam culture fulɓe hollirede ha ɓuura yuɓɓude e nder wuuro jowol sembi jowol ko wuuro tariha Samba Guelajeji en e woɗɓe ha tenti kadi to banggue fannu arab e pulaar kame jimi mum e mogoji mum kala jowol heɗani hen caggal sen wi to jowol koto Mauritanie keddoɗen horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani hanki waɗi discours juɓɓuɗo no fewi on discours noon ko caggal conférence ko fate banggue 49 ko fate banggue conférence jagorɗe affaires étrangères to banggue coopération islamique jonde joɗinde hanki to lamorgo leydi Mauritanie e nderon discours o noddi hen wonande leyɗele taw kadi ko jeeyaɓe ligue islamique nde gonata neɗɗo goto gona fandare wotere gona ɓalal gotal ndenda miijo woto tiggita ngaluji mumen ha ɓuura ƴellitade gasa ha luggiɗa mbara gubba gañgu ha laaɓa o joofi ɗon ko hollude weltare makko mawde no fewi jokkodiral kesal hakkude terrain camériyaɗa caggal nde leydi Chine dogi hen koyɗe jaam caggal duuɓe kitale taƴodiral yoɗani teno fewani o holliti moƴƴata tan ko kamɓe kala ndeɓe gonata neɗɗo goto beele kadi wawde ɓeydude jokkodiral hakkude cete ɗe ha leyɗele ɗe kala mbawa ɓamtade ɗum koye discours makko hanki o duttoɗen ko ha toon to gorgol jagoɗɗo gaynaka mo leydi Mauritanie fawi hanki tufere muɗum woni Mohamed Wuld Abdullahi nden tufere ko mahde poste ngarɗuɗo taw ko vétérinaire ko fate banggue nden kay kisala jawdi tawitende gorgol ha wawa safrade haɗani ɗon tan hanki kanko on jagorɗo wo darni toon unité ji kewɗi ko fate banggue nden ka e kisal ɗen dabeje ha gona e jaam guilay nayyi baali beyi gueloɗi e ko nandi hen pucci bamɗi kala ha ɓuuri wawde safrade guila to banggue ñamde mumen e gueɗe mumen yaltinde nokku o e caɗele ha wawan hoore mum to banggue kosam tew e gueɗe ƴellitiɗe e nder oɗon fannu kala to noksoɗa wonande jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu hanki udditi toon commission de la police spéciale taw kadi police spéciale jafuɗon woddi ɗum ko toon to Tafrakh Jeune taw kadi oɗon police ko police mineur sukaɓe ɓe keɓani duuɓi 18 mbawata uddede e nder ɗiɗon nokkuji finoɓe to wuuro wiyetego Kinkosa ene goya balɗe daɓɓe tan keddi e lewru korka gam teskede ngulekine heewi ɗom kane heewi ndiyam siwotako haydara dañotako guila tan 2018 ha yettiɗo hen ko ɗum woni koɓe goyata jamma e ñalawma sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Sénégal ñalawma hanki o Dakar ha fayanma e nder guure taweteɗe e nder leydi ndi
kewde hen guli jaw ɗum ko caggal noddandu gardiɗo landa Pastef Ousmane Sonko nde erino ɓiɓɓe leydi ndi nde jaltata seppude ñande 15 ɗum ko ñalawma hanki ngam nottoyademo walla nde noddandu toon to tribunal beele o hette kanko e hakkude maggo e Mame Mbaye Niang ɗum ko caggal konnguli ɗi o yaltinno ngam hollirde on cetal ngal tambino disnine hen koppareje jonde no feewi waɗi pooɗe ndure caggal ñalawma hanki o toon to tribunal ñawore nde dirtinama ha 30 nduɗo hen lewru ndu gonɗen wonande police mo FDS hanki nde ñawore nde gasi dirtina ko nden ɓen nanguimo beddimo e oto nawtimo ha to galle maggo haade makko yettoya toon taw joguiɗo konngol Pastef holliti ɓe jiyani Ousmane Sonko holliti nde yetti galle muma teske muɗuma ko reedi mum ne muusa en ronka fofde no feewi ko nden noddi wonande ambulance woni wonande ambulance suma assistance on clinique ko toon wattindi yaade tawimo toon hewɓe e jeeyaɓe wonande landa makko Pastef kami yeewi askan wi yana mara woɗɓe kala ngam hollirdemo o tinata ɓandu makko no feewi ko wona ɗum ko teskama toon to Mbacké kene tolno e 13 suka jaggama toon ɓen seppunoɓe e duppude yoga e gueɗe goɗɗe ngam teskede ko wayno Mbacké nonne kadi ko wayno Rufisque Keur Massar Kaolack Hafenma Médina Mermoz teskama ko wayno Parcelles Assainies Sara station Dior kañum e hoore mum dañi helede hen Auchan otoji bis Dakar Dem Dikka nayi mbawi duppede hen gueɗe kewɗe goɗɗe bitikaji woni hen ko bonna caggal teskede won sukaɓe sayseɓe wonɓe ɓe jahata haaju mumen naatti wone gueɗe goɗɗe patrude ɗo hen kono kadi rewɓe Benno Bokk Yakar kañumen ne kolliti jonnani hay seeɗa wonande ɓeɗo sukaɓe jippiɓe waɗɓe ɗeɗo hen gueɗe cofɗe no feewi conférence de presse walla mbiyen point de presse hanki Benno Bokk Yakar kañumen ne koye men kolliti ɗum ɗo hen ko gueɗe cofɗe bonde ɗum ɗo hen wona yidde leydi ko bonnude e leydi saabu noddude seppoji haade ɗo gueɗe laato hen wona gueɗe paayodinɗe no feewi sukaɓe ñaari talinaɓe kañumen ne kolliti darde mumen ko haɓade kala ko fati banggue violence jiiɗa legal men waɗa fitinaji mi mette wi porte parole mabɓe Abdoul Aziz Ñing holliti ala kala ko waɗa toon so wona jaam e kisala to Rufisque wonande gare ñiɓirde taw kadi ganduɗa ko gare de terre kañumne uddi wonande gare muɗuma ko fati banggue jeeygol tikkeji ɓe jowi ɗum andaka noon holko saabi ne gasa taw ko caɗele ndenka walla ko rende ko fati banggue oɗon gare ha wawa hisde oɗon terre Cheikh Oumar Ceerno Bachirou Tall kañumne erima halifaɓe diine ɓe kala nde jaltata wonande kaala hen ko fati banggue ɗiɗo hen fitinaji baɗoje leydi Sénégal gila ko bonano bonde nde tawno kamɓe halifaɓe koɓe haala heeɗe en soɓe kaali tan koko heɗete tene kadi koko nanate ko wona ɗum ko noon teskede hadratul juma baɗannoɗo to ikkada taw kadi bismano hen ko khalifa général Cheikh Mahi Ibrahima Niass khalifa général mo Madina Baya birtini ngoɗona bismago jeeyi sababu ko seppoji hanki ɗi ngam ndenka e kisala ko wala ɗum konon subaka hande o teskama pelɓodiral toon to Saint-Louis ndar gueƴdande maayo hakkude dadiɓe kamɓe ɓen sukaɓe barɓe lawol Lavani Moustapha Gueye ngam hollirde ɓe nangaɓe nde ɗaccite ko ɓuuri yawde hakkude garnat kame kaaje beddade toon nokkuji goɗɗi kala ala ko teska hen so wona neddeji ko jaam e kissala Sénégal naɓe wurɓe to Tunisie winditinoɓe ma garte leydi mumen sappo walla mbiyen 150 winditinoɓe heeɓi hen artude tan ko 60 heddiɓe ene gasa taw garani ene gasa taw jiɗani artude nde tawno artude wawnire ala hen ka welete tan binnitoɗa laana ndi wawa ara jola garta saga 1 heure du matin hanki laana mabɓe yetti to boowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne garteten ko fati banggue binditagol population Sénégal cimtol jaltugol Sénégal yettima 17 millions neɗɗo pawɗo 250 ujunere pawɗo 750 firtandu
hande o ko woni ɓiɓɓe sénégal naɓe 2023 2022 hollitanoma ko 17 million pawɗo temedde ɗiɗi e temedde ɗiɗi sappo e joyiya ujunere pawɗo temedde nayyi e capanɗe tati neɗɗo hande onon teskama kene wona dakar tan million ngaji nayyi ne tawe hen région mo Thiès rewi hen million ngaji ɗiɗi rewi hen Diourbel million ngaji ɗiɗi ko noon yaari ha yettoyi nder leydi to jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabaruji grandi en kekiɗe hande o to Ziguinchor e kotaɗe ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Salam wa rahmatullahi taala barakatu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV. Kabaruji garani ɗo e nder Ziguinchor ina wayno météo biyeteɗo Mamadou Ba o ɓoti nguleyki hecci hanki no feewi ɗo o wi ko 38 holɗum nguleyki o wi to e Kapsikiring o wi ko 30 nguleyki degré o wi to e Kafountine ko 27. so en garti ɗo e Ziguinchor eɗen gandi hanki ƴiƴam kewɗam rufi ɗo henna hakkude police ji e sukaɓe ɓe ngari min ngara nde ha 10 heures subaka ina wayno marché ji ɗi fof kuuli goto foof uddi rutti e galle muɗum deeƴi heddi police ji ɗi e sukaɓe ɓe e tali o ina wayno yeehi ha hedde 11 heures taw ɓe ɗesi fodde police ji ɗi sandarmuri naati hen nde noon Lindiane dilli no feewi yeehi ha ɓen gara Dakar dilli fof cengɗe wuuro ɗe fof dilli nde yeehi ha midi mintere en ɓene nanni hen juuɗe mumen kono so ronki ɗum hanki eɗen gandi ɗum ɗo no feewi ɗo moƴƴani so tawi no min ɗo jehen to e Bignona ina wayno ɓen ko mbaɗi ko ɓuuri hamnade saabu ko rewɓe ɓe ɓurti ha laaɓi dumti police ji ɗi ina wayno soɓe mbaɗini ɓe keewi e yimɓe mabɓe mbiyata ko hankadi hade nde natama wona yaltetede ɗum noon ɓe meeɗi wadde ɗo henna de événement o fuɗɗi ɗo henna nde ɓe mbiyata eɓe keeɓe anda panda hare nde ina wayno rewɓe ummi ɗo henna mbiyani jaaha galle gouverneur ne tellinoya drapeau Sénégal ne montina drapeau mumen ɓe jeehi haaɓe naati escale ɓe kawruɗon e armée ɗe ɓe dumti kono noon ñande hen ala ko feewi armée ɗe soore mabɓe kuuri ina wayno rewɓe hewɓe ñande ko ɗon maayi so tawi en ummima ɗo en eɗen gandi to e Sédhiou ko hono ɗum kiwi hello ngo ko woto Marsassoum yentude e to e Kafountine yahanma e Oussouye ina wayno ala hen foof hanki ɗo dillani e nder réseau o joni noon sukaɓe mbi ñande 30 o wiyama omo rutto ñande hen noon mabɓe mbatɓe kolla Ousmane Sonko kañum jeeyiɗo ena goɗɗo jeeya ɓe kolla Ousmane Sonko kala ko wi ko ɗum ɓe jadata ɗum noon ñande hen so yontima ɓe mbaɗa ko ɓuuri hawnade ko ɓuuri musde e oɗo réseau ɗum noon eɗen gandi oɗo projet eɗen ñaagui Allah subahanahu wa taala yo Allah rufane hen ndiya ɓuuɓɗam kono so ronki ɗum to feewa to moƴƴani ɗum noon Sar Abdullaahi Saar musidɗo mon Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fo ɗo radio Zik FM jokkodire Sar Abdullaahi Saar yo Allah ko walde jaam. Amadou Ishaqa Kebe Ziguinchor Casamance Afrique centrale ɗeɓi nandude fina tawa ɓenne so jiiɗi hudde sukaɓe men walla jiiɗi hudde neɗɗo ɓon togoro boje mawɗe buññino jaltina gueɗe mumen kala mbiya kuuɗi jomum gonta naftu ko jaam tan ɗaɓɓa e nder leydi ndi Sénégal sen giwi Sénégal to Mali waɗɗani Algérie Abdelmadjid Tabboune hanki waɗi waylo seeɗa wayli jagorɗo mum on jagorɗo affaire étrangère woni ramtana lamamra mo duuɓi 50 ittama e poste mum goɗɗo watta ɗon biyeteɗo wonande Ahmed Attaf mo duuɓi 70 wonino jagorɗo e laamu leydi Algérie hitande 1996 hitande 1999 ko on woni toɗɗaɗo jagorɗo kesso affaire étrangère mo leydi Algérie to leydi Mali suudu ñawore ndu Bamako acciti jagorɗo communication économique to banggue numérique e laamu Ibrahim Boubacara Keita woni biyeteɗo Mamadou Camara accitama hanki o kono o yoɓi ko caution tekkuɗo no feewi woni 5 millions ko préje franc CFA feccere milliard woni ko yoɓi o yi nangue siftinde on wo nanguirano ko dirtinde koppareje ngaalu ngu gila tan laamu militaire goɗɗo woni keddiɗo e kaso ko Bouré Fili Sissoko on noon ko jagorɗo wonno ko jagorɗo économie faggudu kame finance e laamu Ibrahima Boubacara Keita kollirɗo kañum yoɓata 5 millions saabu ala ɗen koppareje
kadi holliti meeɗa dirtinde kopparaji ɗe kañum heddima toon to kaso oya kam yiɗi caafal nangue ɓattugol lewru korka oɗo saaha ne tintina ɓiɓɓe malinaɓe hewɓe ne gullito caɗele ɓeydugol coggu e ceergol nguura no feewi holno jogori hordede koye musalla mawɗo yaltinino 2 milliard laamu transition ngam haɓade ko fate banggue cogguji ceerɗi mariama kone goto e gardiɗo catal haɓatoɓe nguura serka e nder leydi mali ha hande ɗin copperaji jiyaka ne gasi payi koye jiifaji wolɓe kono kam ala kala ko gasi hen haydara jeyino sababu goto e gonɗo e nder laylaytol rendo ngol tiktok ene waɗa hen konnguɗi muɗum no feewi moɓe mbiyata maman la vie sére battidiɗo nanguede caggal nde holliti gurdam leydi mali ene seeri no feewi tene kadi hande o teskama gila tan laamu militaire ƴetti lefol laamu ha yettiɗo gueɗe ɗe kala ko jaaruɗe caggal ma o ñaawe omo tawe e cuuɗi niɓɓi no feewi to leydi ndi mali keddoɗen chokela ko gala mayga ko hooreje jagorɗo leydi mali ene tawe subaka hande o toon to mofti mawo yilloy nokkuji kewɗi omo yeehi omo yaade sette mawɗo no feewi kono kadi omo nawi koppareje jonde no feewi ngam tiggidde ngaluji tiggiɗi e nder diwan o ha ɓiɓɓe gendi ɗi mbawa hutorade ɗum kene tolno e 1,956 milliard woni ko yiɗi waɗede ha tiggita nde tawno holɗuma ko haalis addata haalis ko ala haalis wawata addude haalisa ko ma cenga hunde nde daña hunde ɗum holliti ngam yidde tiggidde ngaluji cuuɗiɗi taweteɗi tona Assimi Goïta validi walande ɗin dosieji bindaɗi ko fate banggue constitution keso mo leydi ndi jogori tugnade ko fate banggue kuccam dawrugol gendi ndi o validi ɗum o holliti wonande nden toɓɓere nde waɗi hen ko ñande nogas nduɗo hen lewru hollirte ɗum ɓiɓɓe gendi ndi haade mabɓe tottude happu goɗɗo payaɗo on happu noon ko wonande sumgoji membitela jogorɗi fayede e ndera gendi leydi ndi jagorɗe tati taweteɗe nder leydi mali hande o goni koye kaya mbeya musto no feewi guilay hofgoji ha e goɗɗuma ko wayno madame Sidibé Deddu on noon ko jagorɗo ko fate banggue jangde wonande ko fate banggue cuuɗi jangguirɗi kewɗi hen guilay privé ha yogay lycéji koko natani hofgo juuɗe guila ñande altino kollitino ko hande gasata so ala ko kewi haydara goɗɗum koko jokkoyta madame Dembélé Madina Sissoko kañumne ko jagorɗo transport dognoɓe autoji kolliti ko wayno yogay nokkuji ɗo yoɓete ko séri kala yo uste so wona ɗum koko kofata juuɗe mumen goɗɗo o ko Jaminatu Sangare onne ko jagorɗo cellal ɓalli ko wayno yogay hôpitaux Gabriel Touré goɗɗi kala goni koye hofgoji ɗeɗo henna jagode tati rewɓe kala hande o goni koye kaya mbeya musɗo no feewi to mali heeɓi hanki ko fate banggue kaɓirɗe mawɗe no feewi dowrowe ngam habtade ɓen seɓɓitiɓe taweteɓe nder leydi ndi doron kewkon no feewi kene foto wonde 12 doron e laaɗe diwoje bañoje gonoje dow enen bencito e kala no jiɗiri ɗum iwi koye laamu leydi Russie kame Turki ngam wallidde leydi mali ha habto wonande ɗeɗo henna pelle joguitiɗe armeji taweteɗe e nder leydi mali sen giwi to mali koto Guinée Conakry yiilade jaam hakkude gouvernement o kame landaji dawrugol ha tente ɓiɓɓe gendi ndi jeyino sababu jonde joɗade nden jonde joɗinode ko hakkude gouvernement o kam yogay pelle société civile nandiral heɓaka hen kanko hoorejo jagoɗo leydi ndi Bernard Ngomo hanki o joɗodima e ɓen khalifaɓe diine nden jonde waɗi koto centre islamique de Danka beele jaam ne wawa artude nder leydi ndi to Côte d'Ivoire guila 24 février ko nden wo jaggano ko hanki wo accita warande koolaɗo kuuɓal landa africaine PPACI taw ardi ɗum ko Laurent Gbagbo kanko on ɗaccitaɗo ko damana damana aji Picasa ko on woni ɗaccitaɗo taw kadi kono o accitama koye dow sarɗi o woni koye contrôle judiciaire kalɗo yeehi suudu ñawore en hewre makko yitere saabi nanguedemo ko 2021 koye avril wonnomo tuuma e duppunoɓe wonande camp mintareɓe toon to Abobo
taw kadi ko sanga 1h jamma omo jeya e tumaɓe e nder ɗeɗon gueɗe to leydi Benin. Patrice Talon holliti mette mum e jayde RFI ngam teskade ɓen ko kaali e nder leydi makko woni hen ko gonɗani ko wayno holɗuma wiide armée leydi ndi yooɓima pittali civil en hewɓe e nder leydi ndi holliti wonande armée leydi ndi koye nder leydi ndi woni addude jaam e kisala teskede ɗiɗo hen dumunnaji kala wayri nanede jangoji wadde e nder leydi Benin ni keerol leydi Benin ni wonande seɓɓitiɓe nadde e nder leydi ndi siftinde ona wonande jayndeli leydi France won hen to leydi Mali Burkina koko kaɗano yaltinde won e kabaruji kono kadi o holliti hen mette makko mawɗi no fewi nden haala nde o waɗi ɗuma koye nder jillu ñande altina talata jillu hoorejo leydi Niger caggal nde ɓe kuccinno e mediaji goto kala ene yaltina ko woni e ɓernde muɗuma to Burkina Faso. colonel Ibrahima Tarawore bismima colonel Sadio Camara jagorɗo kono mo leydi Mali on jillu mum hanki to Wagadugu ngam jillu ɓeydude jokkodiral hakkude leydi ndi Burkina Faso kame leydi Mali to banggue ɗeɗon jokkodire subaka hande o holliti jayde Kouassi nde leydi Côte d'Ivoire wonande polisaɓe tato taw ko polisaɓe leydi Côte d'Ivoire nangama toon te keerola taw ene naate nder leydi Burkina Faso to nokku biyeteɗo Kalamana PK 25 ko toon ɓe nanguiɓe toon ko wañoɓe leydi Burkina wiyeteɓe Dosson en ko ɓen nanguiɓe toon en keɓani ko laaɓi koɓe ƴewanno toon e nder yoga e fannuji goɗɗi kala tottogo ko jaydiyankoɓe ɗiɗo ñaawa e nder tribunal to Lomé 36 lewru duuɓi 3 kaso kono ɓe ñaawa ko ñawore contumace koɓe dogɓe ɓe nangaka taw hen goto wiyete ko Feridi ngol wiyete ko Feridinda Ataye kam ardi jayde wiltede alternative goɗɗo on wiyete ko Kouana on kamɓe ɗiɗi kala koɓe dogɓe ɓe pawama noon amande goto mabɓe kala million ngaji 3 jeeyi sababu ko guilay lewru novembre 2021 ndeɓe takkuno wonande jagore ɗiɗi nder leydi Togo daw kadi nden takkere ko fenade jeeyi sababu noon dogdeɓe oɗo saaɓe ñawama duuɓi 3 kaso goto mabɓe kala million ngaji 3 amande kono koɓe dogɓe ɓe jiitaka tawa to leydi Gabon France bien mal acquis jawɗele ɗe gonnoɗo hoorejo leydi ɗe nawno toon to leydi France soodi toon galleji mawɗi waɗi toon gueɗe kewɗe ngaalu mum ma yahoya ha 75 million koppareje dollar hujjiyanke goto biteɗo William Bourdon holliti ɗiɗon ngaaluji kala ñawama koko jogori tottitele ɗiɓe gendi leydi ndi ngaaluji ɓurɗi hen hewde ɗi ganduɗa joofi ɗum fiɗendu hande o ko Ali Bongo on dimba hoorejo leydi Gabon kame mawnum debbo biyeteɗo Pascaline Fari Bongo on dimba sukaɓe jeenayo Oumar Bongo hande o kañumen kala kettama ko fate banggue fannu ɗiɗon jawɗele siftindon hay hoorejo walla mbiyen cikko hoorejo leydi Guinée équatorial kañum e hoore muma ene joofa ɗin peɗeli toon to leydi France ngam ngaaluji patuɗi e ɗin fannuji dasde ngaalu leydi kala wanjoya ɗuma e leydi gondi janandi to Gabo keddoɗen jaagoɗo transport leydi ndi acciti golle mum ɗum ko caggal ñande jeenayyi nduɗo hen lewru wonande bateau mo mbiyata Esther féeri Esther miracle caggal nde yuwi ha ganduɗa nogase goo fittandu heddi hen on jagorɗo acciti golle mum ñalawma hanki o to Cameroun jonde wattude 15 ɓiire jonde yuɓɓinama hande taw ko sommet ordinaire towde no fewi taw ko chemaga leyɗele denduɗe France CFA ñamoji ɗum e nder Afrique centrale hooreɓe leyɗele mumen kamɓe ɓe nelaɓe kala jooɗima hande to Yaoundé 17 nduɗe henna lewru gam yurnitade koppareje France CFA ɗe ɓe ñamata ɗe teskede wonande ko fate banggue Covid-19 ha yetti guerre Ukraine Russie ene yatirini caggal yogay mabɓe ha tenti noon ɗeɗon koppareje France CFA to Niger kolaɗo kuuɓala galle lamorgo mo États-Unis de Amérique yettima toon to ñame lamorgo leydi Niger wo iwi ko toon to Addis Abeba lamorgo leydi Éthiopie kankon mbiɗeɗo Anthony Blinken hande o waɗi conférence presse hakkude makko e nando makko
mo leydi Niger to bange jokkondiri hakkunde leydi Amérique siftindeno ɗo dumunna kala Amérique e aduna kala koko batti yillade e nder Afrique ma en gartoye oɗon a kabaru to joolama jaberi Allemagne hanki ko seppoji mawɗi mbaɗi toon ngam habtade walla ni anje jillu hoorejo jagoɗo leydi Israila woni woni Benyamin Netanyahu jillu balɗe tati ngo jogori wadde toon to Berlin ɗum ko hanki fuɗɗi hanki noon hewɓe jippima e boli ngam seppude salade jillu makko toon ko fati bange gonangal a leydi makko to Iran balɗe 5 jokkodiral hakkunde Riyad kame Tehran ɗum noon Arabie Saoudite kame ene wondi kame ene wonde Iran yonni ɗum no feewi ko wona ɗum ko noon leydi Iran holliti ma ɓeydude jokkodiral hakkunde mum e leyɗele golfe ɗe ganduɗa taƴodirino gila 2016 kono ɗo saaha ko yidde fewnidde ɗen gueɗe kala ha ɓuura yuɓɓude ha joni keddotoɗen koye joolam jaɓeri Nouvelle-Zélande rewiɗo Amérique rewi kame France e Canada kame Union européenne Nouvelle-Zélande yaltini subaka hande o kuulal hadde taw kadi ko laytol rendo biyetegol TikTok wonande e nder bureauji mabɓe kame yogay gollotoɓe e gouvernement ji mabɓe ngam hulde ko fati bangue ñukkidare leydi Chine e ngol ɗon laytol rendo hande ɓurgol nefede yoga e nokkuji taw kadi jeeyi sababu o ko fate bangue gila tan oɗo henna bal ɓami yirlade pellanoɗo toon to États-Unis de Amérique galle danejo mo Amérique holliti ngol ɗon laytol rendo ngol hinde TikTok so tawi ne jokki jokkodirde asli muɗum toon to leydi Chine koɓe taƴotoɓe ngol e nder leydi Amérique kala hanki o noon hoorejo gouvernement mo leydi Chine holliti hen mette mum mawɗe no feewi Corée du Sud hoorejo leydi mum biyeteɗo Yoon Suk Yeol waɗi jillu mum hanki toon to Tokyo woni toon to Japon ɗum ko ñalawma hanki o kene teska duuɓi 12 hooreɓe leyɗele mabɓe jandirani kono jeeyi sababu ngol jandirgol ko États-Unis de Amérique beele kadi Corée du Sud kame Japon ɓeydo ɓattodirde to bangue koninko men ngam moolade walla tamodirde rentade bone Corée du Nord weddotoɓe misilaji balistique mumen e kala ñalawma ne guijoro hoddiɓe mum so ndenaki tan komi pukkotoɗo e dow moɗona toppoloña felliti neldude armeji tekkuɗi taw ko laaɗe waño diwoje gonoje dow jawɗe no feewi pelloroje e kala bangueji to keefa ɗum noon ko ɗen laaɗe ɓe piiɓi neldude toon ɗo e balɗe garoje Slovaquie kañumne holliti 13 laana ma neldu ɗum toon to Ukraine musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena ñalawma janggo ma ketto kabruji moon ɗemngal pulaar musidɗo moon haali Abouba to jowol to wonno ko musidɗo men général Bari to leydi Sénégal correspondant men to Ziguinchor ko musidɗo meɗen Amadou Isaga Keɓe ɗo e haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena